bandiraɓe sehlaɓe yeeɓiyankoɓe Pinde TV rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe on calminama on jurama on jettama salminago needi e salminago teddugal en garti ɗo e jewte men Pinde TV fina tawa gande men gande ɓaleɓe ɗe kewɗen wadde kala saaha yafnade bandiraɓe noon no wayno jewɗe mbayi reggodirde saabi ɗum ko bandiraɓe hewɓe ko yaltinoɓe kadi oɗon gandi oɗo saaha joni yimɓe fof ko jookiɓe won yanoɓe cuuɗi mumen donki artude hewɓe hen ko ɗanniɓe donki artude ko ɗum saabi ɗum taƴodiri kono wona hay batte ñagade Allah nde Allah ittanten oɗo rafi mo ganduɗa fawi e dow meɗen rafiji ɗi ganduɗa ɓurɗimo Allah ne wawi ittude yo ittanen oɗo rafi amen jaade mon onon ɓe ganduɗa hande o ko ha faaɓe Yallah hokku jaam ruttiɓe Yallah yurmaɓe yafoɓe harnaɓe aljanna onon wonɓe caggal leydi no goƴirɗon min ni ko noon min goƴira on oɗon goƴa min emin goƴa on yo Allahu lamɗo waɗanen jaam yo Allahu ittu oɗo rafi yo Allah yaltinen ɗeɗo caɗele hakkillaji amen nane mon jamma e ñalawma suba kay kikiɗe min jejjitta on hanki nde weeli nde ko enen gonduno soɗon ɗanno ko enen gondi son garti min jaɓɓo on min dusodira moɗon somin dañi caɗele ballon min on kumiɗo dewle on inni ɓiɓɓe no mbinomi ni on ndemi guese on coodi otoji on ubbi mayɓe on mahi galleji on jangguini on pindini on neehi min jejjitta on hay saaha goto yo Allahu lamɗo wat jañde e jaƴade yo Allah en reena to karallagal to donc Samba Diop onude omo ganduɗa ko Ndeye Fatou Mansali e Thiat Waalo koɗo men hannde noon oɗon gandi ko goto ade ɗo biyeteɗo ceerno Chérif Dia mo ganduɗa eɗen gandi bandiraɓe ceerno en namnade mo ɗo e hay saaha goto ceerno Chérif Dia ko wadde fof calmina bandiraɓe alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر بندرا بجولبي كلا دجول دواي وند كلا دبول واي وند كلا بيوم بيمين بيمامي سلمنا من يغنا ما الله مجوري هدن بيا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ceerno Chérif Dia Allah jarama jarama musidɓe ma hewɓe amen jaranoɓe ɓe jokkodirɗa kolli hen kadi ko mawɗum hayso fof en jiidani e won hen yiiɓe e won hen kadi wonko keeɓi hen ene jarnoma no feewi ceerno Chérif bandiraɓe hewɓe garti koye sifa ƴewgal ma ene jii hen fatange hol sifaji ƴewgal ngal joguiɗa ciftina bandiraɓe saabu wona ngol woni gooma ɗo wona ɗiɗi wona kadi hay tati alhamdulillah ƴewgal ngal kam heewi ɓe gandanɗa hoorema ɓe jiiɗata ka ƴewnede joni joni e ngal ɗon ƴewgal alhamdulillah Allah jolningal juuɗe yimɓe woni fertu jeeya e ngal gandanɗane ko gartal laratmi e ko ngal tan kadi kewmi laarirde fertu jeeya e fertu jeeya saabi dendagal ko ɓadima eko yawti eko teewi ko eko aroyta foof yaltinananma ha laaɓa eyyi ɗum tagi ngal ɗon ƴewgal min jogoti amin ngal liggoro alhamdulillah timin meeɗa hen ƴewde neɗɗo timin jiyani ɗum woni fertu jiya ko noon a faami dargal ngal wiyete fertu jiya fertu jiya o beele ko naat ƴewdoɗa jiya walla ko haɓɓit jiya walla beele ko looto jiya eyyi ala ɗum wona ko gandanɗane neɗɗo ittat hinamo ɗum totta haɗo hutoro ɗum ala jomum jiɗɗo yoynade gueɗe mum ɗe eyyi kamum haalata inde makko kamo inde nene makko kamo duuɓi makko yimɓe a faami ɓe ndewɗon ɓe mbawa andude hoodere makko te ƴewgal ngal alhamdulillah gila demin puɗɗi ha hande kam ngal tan min laarirta saabi istikhara hembe istikhara wiide hande ummade haɗa waɗa istikhara ɗum wona ko weeɓi sa immima haɗa waɗa istikhara hina wawi rentinde ko heewi a faami so waɗi ɗum sa ƴeewi neɗɗo o a yiyata ɗum eyyi ɗum a faami ɗum taki fertu jiya koko gandanɗa ko hoorema ko an waɗata ɗum foti ko neɗɗo o ko tewɗo walla ko burniɗo foof ha ɗum wawi darde e nder minute aji nogas ha laaɓa tos sa sifonima ɗum ala ko firtoto hen firti jiɗa wiide ko gonɗo caggal leydi walla gonɗo nder leydi ndi walla cuuriɗo saabu hande o hewɓe nan ɗum no cuuri so neɗɗo yiiɗi nelde mbiɗa inde mum e inde jignaɗe mum debbo e duuɓi muɗum na wawi ƴewanede nelde tawa sattani fof foti hen ɗum fof foti hen woni tewɗo on kamo birniɗo on fof e ngal ɗon ƴewgal kadi yimɓe ene gandira ɗum e ko ngal ɗon tan neɗɗo liggorto woni fertu jiya sa ferti tan a yii te ko yawti ko ana hen
ko teewi ko a faami ana heen a faami ko aroyta ko kadi neɗɗo annda no waɗi ɗum ɗon kadi ɗum laaɓanmo tos sabi aduna ko ɗeɗo balɗe tati tan ngoni ɗo ko yawti ko ɗum yawti ko arata ko eɗeni heen jooni ko aroyta ko noon aɗa jogii heen jorto moƴƴete annda ko hon ɗum siforto ɗum ɗon ko firtu njiya wawma ɗum laɓɓinan ha laaɓa a jaama Seydou Dia ɗon laaɓi jooni noon so neɗɗo no yiɗi waɗanede firtu njiya no foti waɗata sabu ƴeewgal ne jogii sifaji wonane mbiya a neldan nanngam o wonane mbiya a neltam crédit nanngam o wonane mbiya ha sabba nanngam o walla ƴeewgal ngal ala ɗo dari eyyi minen min gollirta noon sa neɗɗo jiɗɗo wonko tan eyyi mbiyata ko ma waɗno wonko min de mi yekkati téléphone am pour noddude kaari kaari de min de mi yiɗ ƴeewanede ko nde jiɗɗa ƴeewanede min de mi yiɗ yakam ƴeewon firtu jeyate ko joni joni minen ala ko satti gueɗe amen alhamdulillah yimɓe min gollodirta eɓe gandi ɗum ɗon toon a faami ɗon jabotmami ngal ɗon namnal so jawtingal namnal banggue ƴeewgal ko wiyete ko noobo won hen mbiya deñude neɗɗo won hen mbiya humde neɗɗo woni jamnude neɗɗo won hen mbiya wonko watte so tawi jaaɓi hakkude debbo e gorko ayde yo debbo jaaɓe ma walla gorko debbo yiɗi e gorko jaaɓe muɗum ina waɗe ha jaaɓa tawa janggo o hayso jomum yiɗi yaltude hen dañen caɗele wawa yaltude belɗo no woodi eyyi hande ceerno Abou a yinnoɓo wona debbo tan heewi hen hande koko fijirta ɗum e sinnoɓe koko woodi doole ɗe gandanɗani sa fotti e bawɗo ɗum ɗon komo anda ɗum tan ficirata ɗum e nooɓo debbo no nooɓe neɗɗo mo liggotta hono patron ma a faami ena nooɓe sabi neɗɗo kadi haɗa yiɗa ɗo ɗo jettata Allah e daña ɗon koɓe ko mbiyata kuccam pour huccanede pour ko gandanɗa ko hoore ma ina jola e mumen seyna arama ɗum wona ko newi walla ɗum wona ko yaawi walla ɗum wona ko a faami ha joni ko mawnina kadi eyyi nooɓo debbo no nooɓe e debbo mo gandanɗani o hori jooɗade o joɗɗine e walla mo gandanɗane o haaldama konngol ha paari si woodi ɓe gandanɗane eɓe kaalago less an accu kaari firtani ndigi ɗum ɗon kadi ene soo kon ɗon haala ha joomum o sukkama e wadde nooɓana yaaji hay almuda ena nooɓa ceerno makko pour ceerno makko o huccanamo gandal ngal gandanɗane a faami en heɓa ngal e makko ɗum wona ko newi ɗum wona ko a faami hoore ma ko teeyi ha joni wadde nooɓa ene yaaji e si noon ɗum fijirtake ñande foof mi haalat ɗum nooɓa ko ɗum hunde nde gandanɗane so tawi ko banggal debbo o hade ma ngal wadde debbo o yo taw debbo on haɗa felliti a faami residirde e makko janggo e jaam so tawi ko pour fijirde haɗani erreur mawɗo on mbo ligginta ɗum kadi boni erreur mawɗo wadde ɗum ɗon hade neɗɗo nadde hen ma darnu fertu jiya ha anda no yarata o dowa nadde hen wadde jiɗɗen wiide ko so neɗɗo feltina waɗa ɗum yataw koko nafata taw wona ko bonnata saabu won hen no mbaɗa neɗɗo o kala ko cohluɗa o tottuma kala ko namdiɗa o waɗanma kala ko jiɗɗa waɗanma tawa hayso ala ko maɗanɗamo eyyi yo ɗum haɗa andi hande ɗum foof noon neɗɗo ene wawi arde e ma tawa ko haali ko e ni no woniri ɗum wona gotum e si an sa darni fertu jeyama andu ko takimo ko ummade eyyi ko gandanɗa ko hoorema saabi sa yikkati ɗum a totti ɗum an hoorema a laaɓaka a totti ɗum a faami tooke te an hoorema haɗen jogui responsable mawɗo eyyo jiɗɗa wi tan ko mo wawa ƴeewgal ha anda beele o ko desowo walla ko pijowo fotani wadde nooɓo so ɗum ala neɗɗo wawi arde ma wiya komi desowo taw wona desowo mbaɗnamo ɗum kaɓɓanamo neɗɗo o taw wona dewgal leptamo janggo ɗum jiɗɗa wiide eyyo ko ɗum tigui a jaama Seydou Dia oɗon jeeɓa Pinde TV yewtere men gande ɓaleɓe san jawti ɗon eɗen jogui gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko gueɗe kewɗe namnede won hen mbima wat nden ko ha gayna mbaɗa udditare won hen mbima ala wat udditare ha keeɓa nde mbaɗa ndenka hade men nadde ɗeɗo gueɗe ɗiɗi holko neɗɗo foti yiɗade wadde hen eyyi daiman Aboubacry neɗɗo e aduna eyyi ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi tan foti ɗaɓɓude eyyi ya reeno ko adi foof dowɗo ƴiƴam keccam nane ma
dowɗo sugndu ɓaleeru nan e ma e yaɓɓur ko haɗa hutoro woni ndenko e neɗɗo sa renimo noon e ɓanndu ma mettu e si ala ko wawanat ma ndiga ala lor mo gandanɗa hoore ma neɗɗo ne yekkitama ene fawma ɗum foti ko yitere foti ko liggey e kala ko ɗum wawi wonde ene yana e ma sabi ɗum wonata jafɗa ceerno ɗon laɓɓitinde wadde jiɗɗa wiide ko yo neɗɗo iɗo ndenka so tawi ko sugundu ɓaleeru so waɗi ndenka ha gayni ne wawi hayso udditare alani Allah kam ne wawi ɗum rende so tawi ɗon jiɗɗa wiide eyyi yo ko ɗum adato e neɗɗo fof ndenka poɗɗa adorde eyyi pour mi yettinanma ɗon neɗɗo sa renima ala ko wawata e ma ndiga ala ko gandanɗa hoore ma neɗɗo no yekkita ɗum foti ko yitere foti ko liggey e kala ko ɗum wawi wonde haɗa waɗa ɗum neɗɗo a faami ene yana ɗum ala sa renima noon kadi ma ɓandu ma mettu pour a faami pour daña hunde ɗum wonat ko gandanɗa hoore ma koko satti wonata dañal ngal weɓata dañal ngal weɓata wadde ndenka kam udditare kaɗum yadata ndenka wawa yaade acca udditare wawa waɗede acce ndenka ɗum taki hayso neɗɗo anda jojo neɗɗo wasa andu sa ƴewani ɗum sa andi ko waɗi ko e makko fof so nden ko darima tan udditare darima so udditare darima tan nden ko darima wadde kañum ɗi ɗum ene wayino sifa wutte tuuba ala ko wawi yaade accu jomuɗum ɗum ɗo daiman tan koko wondi daiman koko wondi e kombo anda noon e walla mo gandanɗani o waɗi belade ɗum sa waɗani neɗɗo gueɗel a faami gueɗel gotel ngel tan a waɗi ko gandanɗa ko hoorema ene wawi ɗum lorde janggo jaam saabi ene wawi renade o wasa udditare so udditima noon eyyi ɗum ɗon foof ɓuuri yaw warde neɗɗo woni kodoɗa tan mbaɗa ko udditatma te waɗani ko renatma eyyi daiman dowɗo sugnu ɓaleeru nani e ma yo nden ko seɓat udditare nde sa waɗi nden ko wonata laabi 10 eyyi udditare nde haɗa wawi wadde ko wonata laabi 3 walla laabi 5 ko ni siforto ni woni lawol ngol noon yarata joni noon to banggue ndenka ka hol sifaji ndenka kewɗa gollade e holno kewɗa gollade beele ko ɓuurano gollortoɗa ndenka walla ko leɗɗe gollortoɗa ndenka walla ko gueɗe ɗi kala ndendintaga waɗane ɗon ndenka eyyi alhamdulillah solo fina tawa o kañum min idi wawde e alquran o sabi ɗum ɗon koko rana hono nene mbirumami ɗe haalaji men jawtude eyyi ɗum ɗon koko fina tawa e banggal ndenka ka yo banggal udditare nde ɗum ɗon foof e min tawi ɗum e nder galleji he e si noon ko yaade nde ɓeydoyde nde woni alquran o e hina woodi ɓe gandanɗane ɓe noddanma ɓe mbima ɓe jiiɗa ya waɗan min fina tawa o minen waɗan amen alquran e si daiman kam ɗiɗi foof kadi eɗi jaada woni fina tawa o kam alquran o so tawi ko banggal fina tawa o amin hen jogui lotgal ngal gandanɗani ko lawol gotol lototoɗa ngal e hitande hitande fof lawol gotol eyyi ɗimmitta lawol gotol a faami lototoɗa ɗum nder lebbi 12 he ala goɗɗum ko memata tan a faami ko yowti e ndenagu sabi koko hiri ɗum taki hademi ɗum waɗan neɗɗo eyyi mamma darnan sarɗieji ɗi ha para eyyi kadi hina woodi lohle ɗe gandanɗa ko hoorema ene jaksidira e alquran eyyi e kama leɗɗe to banggal ndenagu ngu ene heewi sifaji ɗe gandanɗa ko hoorema sa ƴeewi neɗɗo tan ama andu ko hoɗe hen jadata e makko ɗum ɗon foof noon nani yowoti e ƴewgal he inchallahu taala sabi hina woodi ɓe gandanɗa ko hoorema fina tawa o kañum tan wawi ittude ko woni ko e mabɓe hina woodi ɓe gandanɗa hoorema eyyi ma jiiɓodiradi kamɗi foof hina woodi ɓe gandanɗa ko hoorema noon ko alquran o tan eyyi kañum ittata pawa kañum ittata dendagal hoorema ko woni e ɓalli he haade laaɓa tos mbawa wadde goɗɗum ceerno uma won ceerno Serifa Dia won yimɓe wiyoɓe so lolle mbaɗe noon mbaɗama no mbiɗa ni hitande lebbi 6 duuɓi ɗini so neɗɗo no looto yo haaɗe dande firti ko so tawi o lootima ɓanndu fof hay bandi ko so memimo no wawi dañde caɗele an ko jaɓoɗa jomumen e gandal no yaaji Aboubacry eyyi mbo kala e sifa gandal makko sabi gandal kam ko ɗum gueeƴ e neɗɗo ari ƴoogui sewo neɗɗo ari ƴoogui koɓe ko mbiyata baignoire e neɗɗo ari o ƴoogui goɗɗum minen min liggorta noon
minen lotngal ngal nganndanɗaane a faami ko ndenaagu ngu joomum ƴettirta ko gila hoore haa jippoo less woni koko yaltinta ɗum ɗum woni yaltinta ɗum alaa ko njuumataa tan natna eyi ko lotngal udditaare natnate so lotngal ndenaagu daiman koko dow ƴettirta haɗa jippoo less eyi haa ɗum wona sifa ni mil kaaldiranatma ɗum ɗum noon so a jokkondiri e joomum ko nden kalanta ɗum ko ni lotortangal ha jottina e jaam wadde ko jiɗmi wiide ko kala memɗo joomum woni bandiraɗo woni miñiraɗo woni cuddiɗo fof ene wawi dañ hen saɗede kala bawɗo won kañum saabi dendagal ko hoorema aɗan neɗɗo ɓadiɗo ɓurma waw lor saabi neɗɗo mo andama on ɗon alama haaju e neɗɗo ɓadiɗomo kuccitɗoma e ganduɗomo ko on ɗon ɓurma waw lor e wadde ngal anda ngal accani jananiyanke ngal accani ɓalladiɗe e kala bawɗo won kañum yettotako memɗo fof gandi tan ko yettotako walla yen memɗo fof yettotako walla yanta e muɗum ene wooda e yanta e muɗum ene wooda haɗanni wonno mbaɗirta ɗum ene wawi yentude e muɗum e kadi wonno mbaɗirta ɗum ene wawi rende hakkude mabɓe ɗum saya ɗon tawa ɗum yantata e muɗum yettota koye ma yettota ko joomum sa daari noon ko ɗum ɓuuri saabi so yanti e muɗum tan a faami onon ɗiɗi fof on poti e an hoorema kadi sa welama mbaɗa kala mo gandanɗane o dawrima tan o dawre e walla kala gandanɗane neɗɗo o yekkati ɗum pour fandude ɗum e ma ɗum ɗon ɗum yekkiti fof a faami ɗum yanta e makko so memima tan o memo eyyi pour janggo e jaam o ɗacca haqqille so immima pour lorde Abou Diop a faami ko hoorema ɗum yettota ko ɗon walla ɗum ɗon ɗum abbitto e makko ɗum ɗon kadi ene woodi liggey muɗum bange eyi yeɓiyankoɓe Pili TV fulɓe ne keewi wiide so neɗɗo wiyama yo addane añɓe muɗum so tawi añɓe ɓe lelnama kirsama sa hollama sa renaki a woyat a jaalat a duwoto no wawi taw bande en ɓaddiɓe ma ene jaa hen garten joni to banggue udditare hol sifa udditare kewɗa wadde ñande foof yimɓe jeddodirtu lekki ne yaawi joni joni adda ɓaye joni joni dañe joni joni inde mawde joni joni kono saa e joni joni so leɗɗe milti yaade hen so leɗɗe oli yaade hen so lekki no wuoyi neɗɗo ne ɓamto so lekki maayi neɗɗo o yana belɗo no woodi eyyi haɗanni ɓalli ene certi araɓe mbiyata ko al abdanu shatta eyyi woni ɓalli ene certi ene woodi ɓe ganduɗa hande ko leggal tan ko lekki tan wawiɓe uddidde ene woodi ɓe gandanɗane ma darna lekki darna alquran ɗum ɗo tan wawiɓe uddidde ene woodi ɓe gandanɗani ko alquran tan wawiɓe uddidde eyyi ɗum ɗon foof koye ɓalli gonata hande ɓandam e ɓanduma e ɓandu oɗo ɗum jiidani ina woodi gandanɗane sa memi ɗum tan a faami ko hoorema a yiyat eyyi esi ɗum noon neɗɗo o daranɗoma eyyi ma andu ko holton o yadata e ma siko banggal lekki ki e walla ko bangal alquran o walla a addat a faami adda ga jiiɓodira ɗum mbaɗana ɗum eyyi solo udditare kadi en garat e fina tawa o ha paren eyyi ɗum ɗon kadi amin hen jogui lotgal ngal gandanɗane e alhamdulillah komin ɗo ko nde min dewti ɗo min mbaɗani ɗum hewɓe eyyi yawm ɓeni jette Allah ha hande ɓeni jokkodira yimɓe kadi ha hande ɗum foof ko ɗum yettere Allah saabi koɓe ko mbiyata ɓuural Allah ƴetti ɗum o totti ɗum mbo weela Allah noon si hena waɗa waynata ko ƴetti ɓuural tottingal mbo weela solo udditare emin hen keewi gueece e woni banggal fina tawa o e woni banggal alquran o e yo leɗɗe ɗe gandanɗani hina woodi kaɓirɗe ɗe gandanɗane koko hutortono guil heccanki ha hande amin ɗum tami e juuɗe e ngal ɗo lotgal kadi amin ngal gandira e ni no mbarrata to hitande wotere e ngal ɗo lotgal e ngal namni haɗa lotongal par hitande wotere e ngal ɗo lotgal kañum yadata kam ɗum ɗi ɗum taki mbimami oɗo wawa yaade o acca oɗo fof a faami yadata woni sa waɗani neɗɗo a faami ndenago wat feere mbaɗana ɗum udditare ɗum ɗon nani e fina tawa o a faami ngal lotgal ngal kam ngal jofotomami sohlani kadi neɗɗo hina ɗo daro hina waɗa
ko ɗum e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗum haajara ko inchallah histoire jamane nelal Allah Nuh Allah jippineni musiba goto biyete ta'un on mo gandanɗane mbo sekanno ɓalli so naate ma hande ma ya janggo eyyi ko ɗum ɗon tan a faami arti hande isi hina woodi ɓe gandanɗane ha hande ko nanallaji tan ɓe koltorta hen ɗum noon e bangal ñabbo yo Allah ren en hen amin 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 hen tottiranno duwaw goto woni ya dafi'u ujunnaji 3 e temedde 3 e capanɗe 3 e 3 ujunnaji 3 e temedde 3 e capanɗe 3 e capanɗe 3 e 3 e ya dafi'u e kala mo gandanɗani en gollodiri tan foti ko gonɗa ko caggal leydi walla ɗo mi tottima ɗum haɗa andi e kala mo gandanɗani kadi a naniri ɗum ni tan ya wat ɗum eyyi ma Allah renma ma Allah rerma kadi dendagal ko gandanɗa ko hoore ma ko ñabbu yon tofen ceernoɓiɗa e ko ya dafi'u eyyi eyyi ɗum firata ka e arab an duñowo an Allah an o mo gandanɗani an woni duñowo ko gandanɗa ko hoore ma koko faye am walla koko faye e amen eyyi woni ya dafi'u ujunnaji 3 e temedde 3 e capanɗe 3 e 3 eyyi sa laari noon ko ɓuuri ko famɗu adorte eyyi woni 3 ɗi gadda capanɗe 3 gadda temedde 3 gadda ujunnaji 3 eyyi inchallahu taala min tottiri ɗum solo haadi heɗen ñaago Allah yo Allah ren en hen amin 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 eyyi e ngal banggal ha hande amin jokkodira e yimɓe caggal leydi saabi solo poste oji ɗi foof Allah na wemni ɗum eyyi koɓe ko mbiyata GP ji ɗi ko ɗin ɗon daari esi poste oji ɗi kam daiman ko udditi inchallah ɓene nawa ha hande liggeyaji mabɓe a jaama ceerno Serif Dia guila nane mbi kam sa o gasi so siftini bandiraɓe tan Serif Dia ko bandiraɗo e galle he ko jiɗɗo galle o kadi bandiraɓe hewɓe ne namnomo no mbinoɗen nane ni wiide on so Allah lamɗo jaaɓi yewta hessa wiyetede ɓeyden gandal men to banggue diine e ma wat so Allah lamɗo jaaɓi ɓooyata ma on jiiɗum ɗo e jewte goɗɗe ɗe ganduɗa kadi pelle men ɗe ganduɗa ko ballidiji kanƴe kala ma en gartu hen so Allah lamɗo jaaɓi to kalagal to ko Samba Diop nde Fatouman Sali e Thiat Walo ko ceerno Serif Dia wonno koɗo men ko ɗo katen ha jewte goɗɗe so Allah lamɗo jaaɓi